weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to belendendi to cuuja to ganki to wuuro djiby alpha to tulde baali to seyena wuuro moolo seyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to gourdioma to sinthiane gourdioma to dar salam ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amatijane alpha mama siley ba to moderna ha to galle makko sama sa to killinkara ka heeɗi ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Amadou Tidiane Thiam ko jagolgal kalfinagal ko fate cellal aademo leydi Mauritanie o joddima batu e dendagal directeur uji tawi ko hôpital uji tawateɗi e nder région ngaji e nder leydi he to leydi Sénégal Ousmane Sonko ko hoorejo jagorɗo leydi Sénégal ko kanko kadi woni gardiɗo landa Pastef aljuma hanki o noddi batu toon to galle makko cité Gorgui to Dakar tawi o noddi batu ngu noon koye jaggue mawde kay tambiɓe landa Pastef to leydi Mali gouverneur mo Bamako o siifi kayit kay on kayit noon ko hollirde kay wonde ko interdit kala ko wiyete camion kay beena dogde tuggui 20 heures jamma woni 8 heures jamma ha 6 heures subaka e nder Bamako e ko taari ɗum kala kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbocco habaruji men jolam jaɓɓeri ma jaaha to Moyen-Orient jen ha to leydi Israël to France to leydi Russie to dowlaji tedduɗe Amérique bisimilla mone kelki hotodirte joni joni piren patiren an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkoredi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitima hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon walla jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e hoore biira woni aset sappo e jeegom lewru duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom habaruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko mbeñi men sehil men Saydou Abouba jayde mon jande weltare ɓiɓɓe fulɓe ñaguimon yafude noon e kirgol kabaruji ɗi ñalawma hande o wona e sagoji men téléphone on jogino caɗele seeɗa ñalluɗen ko toon to Mauritanie kay gam fewnidde téléphone o ko ɓooyani noon ko gartuɗen koye futuri he gartuɗen e nder galle meɗen habaruji men ɗemgal pular hono no mbiru enen gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗoɗen to leydi Mauritanie noon roguere kay hajjiyankoɓe Mauritanie naɓe arwanide kay ɓe ummima Médina aljuma hanki sappo e joyi lewru duujal ɓe jaabini toon to Makka jokkoyde hijjore mabɓe caggal kay nde ɓe tottuno ɗon waktuji capanɗe nayyi jamiraɗi ɗon to wuuro teddungo ngo wiyetego Madina tawi ko wuuro nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallama ko bisuji noon ƴettiɓe toon to Médina fadudeɓe kay toon to Makka heddiɓe ɓenne ma ummoro seeɗa seeɗa kay maɓe ummoro toon to Médina faade toon to Makka ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen laamu leydi Mauritanie kay nana dari langa nana dari lang kay ha wallude laamu leydi Sénégal no ñawdiri caɗele kay ko fati layyeji e nder leydi he e nde ɗo hitande hikka leydi Sénégal noon soko holliti tigui ɓe cohli fodde temedde jeenayyi ujunere layya ko ɗum woni besoin mabɓe ko fati julde taske ko fati layyeji ko leydi Sénégal foti sohlude e oɗo saaha joni ene wayno kay koɓe jogui ko timmani hay feccere saabu kay eɓe ngakkira fodde temedde joyi ujunere layya ɗin temedde joyi ujunere layya noon laamu leydi Mauritanie holliri kay ma daro lang kay ha tefankoɓe Mauritanie mbawa ittude ɗin layyaji nder leydi Mauritanie ɓe mbawa nannude ɗum toon to leydi Sénégal laamu leydi Mauritanie noon sifodiri koye laamu leydi Sénégal addude mbiɗen daabeje kewɗe no fewi nder leydi Sénégal nden sifande noon ɗe ciifi ɗum ko guila ñande sappo e ɗiɗi lewru duujal 2026 ndu gonɗen ɗum laamu leydi Sénégal e nder sifande jaaɓi kay ma newnu ko fati ma newnan tefankoɓe ɓe nannude jawdi ndi e nder leydi Sénégal kala kay to wiyete kala ko wiyete taxe kay e ko wiyete droit de douane ɓe tefankoɓe walla taccinanɗoɓe dabaji men kewno yobde kay ma ɗum momte ha laaɓa ɗum itte ha laaɓa kay ɓe mbawa newnanede kadi maɓe mbawa kay ɓe koliri kadi maɓe mbawa newnanede kay tufde ɗe kay ha dabeje ɗe mbawa taccirde ha no hannirta ni ɓe ɓeydene kadi sécurité e dow laabi ɗi haaɓe mbawa yettade toon to Dakar kala kadi to ɓe birti walla to ɓe tolni maɓe taw ɗon kay ndiyam wonande dabeje ɗe ndiyam timmuɗam wontude jamde timmude kay ha dabeje ɗe mbawa tigui nemade hen ha no hannirta ni ɗeɗo noon nde ɗo feere noon ko soulagement mawɗo no fewi kay wonande Sénégal naaɓe hikka noon teskama tigui jawɗi layya ene tiiɗi no fewi e nder leydi Sénégal e nder leydi Mauritanie e yoga e leyɗele kala teskama hitande hikka nde ko fate layyeji cogguji ɗi ne ɓeydi no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Amadou Tijani Thiam kañum woni jagorgal kalfinagal ko fate cellal aade mo gendi Mauritanie o joddima batu noon e directeur uji hôpital uji régional woni hôpital uji ardiɓe hôpital uji e nder région ngaji kewɗi e nder leydi he o wawi joddade mumen e batu to bureau ji makko e nder Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie koni sababu batu ngu noon ko ƴewde kay yewtidde kay noɓe mbawi yellirtirde ɗiɗon hôpital uji tawi ko hôpital uji régional uji kay guila ƴewde kadi yewtidde ko hôpital uji ɗi foti ngakkirede kay guila ko fate matériel uji ha ko fate équipement e ko fate gollotoɓe kala yewtere nde ɓe jewtidi ko heewi noon dendagal docteur eɓe ardiɓe ɗiɗon hôpital uji mbawi hollirde kay caɗele men kankone holliɓe tigui ko woni fandare e laamu ngu e oɗo saaha ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen subaka aseta hande sappo e jeegom lewru duujala fuɗɗima kay processus woni kay ummanade ko fate vote ɗina woteji noon ko suɓade kay jogorɗo laatade kay 5e woni tigui 5e président woni hoorejo battowo joyaɓa kay jandiyankoɓe leydi Mauritanie ko hande noon woni tigui ñalawma ɗiɗaɓo ko hande kadi woni ñalawma sakket kay ko fati oɗo 5e congrès des syndicats des journalistes woni tigui congrès syndicat ji ɓen jandiyankoɓe e nder gendi Mauritanie congrès noon fuɗɗino ko aljuma hanki aseda hande woni ñalawma ɗiɗaɓo e ñalawma sakket ko listiji noon e nder ɗiɗon e nder congrès he noon ɓe mbawa tigui suɓade hol jogorɗo wonde kay 5e président tigui ɓen jandiyankoɓe ɓe gendi Mauritanie ko listeji ɗiɗi noon kañumen ɗaftodirta ɗiɗon sumgoji liste gadan noon wiyete tigui ko liste de l'autonomisation professionnelle ardi oɗon liste noon ko jandiyanke biyeteɗo
Ahmed Salema wul Sidi Abdallah so tawi ko liste di abo non on liste wite ko la liste de rédemption ardi odon liste non ko jandi yanke bitedo Ali wul Abdou Ali wul Abnu ko jandi yanke ndara di Mauritanie fodde non kene gime ha temedere e fodde kene gime ha ujunere temedde jeedidi jandi yanke tawi ko murtanabe kanyumen tigi noddan nyalawma hande o nde cuboto kay hol me buri subade kay won be buri yidde kay wonde hore 5e président tawi ko jandi yankobe ngendi Mauritanie syndicat ji nona des journalistes tafa syndicat des journalistes mo leydi Mauritanie tafa tigi ko gila hitande ujunnaaji didi e jeere woni 2009 ko gila 2009 non ko gollo watti non laabi joyi ko be jodo congrès mabbe jago jogordo non hebde polgo o kay so kanyum larto jogordo helbu polgo nyalawma hande o ko kanyum latoto horeje batto jeebo kay woni 5e président tawi ko jandi yankobe ngendi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddodena société téléphone mobile bitedo Shingitela be koliri officiellement wonde be kebi licence on licence non ko d'exploitation des réseaux mo martaba todo no fewi woni tigi mo martaba 5G 5G non woni 5e génération tawi non ko kambe Shingitela latima société kaya gadana hebde licence 5G e ndara ngendi Mauritanie bitedo Gafara Saleh non kany woni directeur général Shingitela o holliri hen weltare makko mawndino fewi kadi o wi wonde kay ma Shingitela beydu kay ko fate service aji ma beydu kay wallude battade besgu leydi Mauritanie kadi odo licence kay mobe idi hebde ndra leydi Mauritanie ne hillur tigi wonde hoolare laamu ngu jogade odona société bitedo Shingitela o holliri kadi wonde do e yeso kay ma Shingitela ummona kay ko fate lancement tay ko phase kesi kewdi ne fewi tay ko réseau ji e internet kala e ndara leydi heno didorino ha joni khabruji men demgal pular seno mima to leydi Mauritanie ko to gendi Sénégal paden aljuma hankio sappo joya lewru dujal hitande ujunnaaji didi eno gase jeegom men do wonde ministre de la jeunesse bitedo Pape Malick Ndouro gondo ministre de la jeunesse saha laamu Macky Sall tay ko bitedo Pape Malick Ndouro non o wiyama teb on nanga tigi ko ndara galle makko o wali non jamma makko gadano kay e nder niburu woni e nder kaso ko dadibe be hinde diga woni division d'investigation criminelle kanyumen nangimo caggal kanyumen nangimo caggal julala aljuma hankio kanko Papa Malick Ndour non o woni no coordinateur des programmes de domaine agricole communautaire woni ko wite coordinateur Prodac o wi non o wadi non aljuma hankio nden nanga o wadi fodde waktu timmudu kay e nder bureau ji diga woni division d'investigation criminelle ko ton tigi o fadi ha avocat ji makko kay mbawi arde toon ko ton non o caggal dum non o yawtina to wiete Makka woni maison d'arrêt correctionnel mo Rufisque woni galle mawɗo woni kasoto mo Rufisque koy dow yamirode nayi koy dow yamirode parquet financier o nanga o sukira toon tawi koye mbadi mandat de dépôt koye koye noon koye jaale mawɗe noon APR woni alliance pour la république ko landa laamu kingu woni landa Macky Sall ko heno jeeya o nangira noon ko tumede kay omo dirtinno kene ɓuura kay walla kene qime ha 2,3 tawi ko milliard woni milliard uji ɗiɗi piccal tati tawi ko haalisa France CFA tawi koye saaha o wonno coordinateur Prodac o heɓino noon pourtant o heɓino tigui e lewru novembre 2025 o heɓino ko wiyete caggal nde o nanga noon o woppitino noon tawi koye mbadi liberté provisoire tawi noon ene wondi e sengenere jawo électronique woni ko wiyete bracelet électronique yimɓe APR noon kolli mette mumen no fewi kay ko laamu ngu walla ko justice o ruttini ɗum artinimo e oɗo saaha joni ruttinimo e nder kaso ɓe kolliri ɗon ɗum ɗo kay ko rawani lawol kadi ko hunde illégal e nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Barthélémy Diaz caggal kay nde réforme ji kesin tawi ko réforme uji mbaɗa ko fati code électoral ko fati kay e memtugol L29 et L30 woni loi 29 et loi 30 hewɓe noon kolliri tigui tawi kadi ko juriste naɓe yaruɓe on fannu kay joguiɓe humpito e on fannu kollirino kay so tawi ɗeɗo alkule ɗiɗi kay oɗe loi ji ɗiɗi so tawi woni L29 et L30 so tawi kay ɗe lawɗi nama oɗo gonnoɗo maire de Dakar woni Barthélémy Diaz firti tigui omo foti artude e jappere kay gardigo mairie de Dakar woni artude e poste makko ko fati wonde maire de Dakar kanko Barthélémy Diaz noon o taaƴi to ɓuuri raɓɓiɗde saabu kay o waɗi haalande makko kay e jayande Sen TV o holiri noon wonde kanko de o jogorani artude e gartigo mairie ndi so
so tawi noon so yiɗi noon tawi kay so yiɗi noon alkuule ɗe ɗiɗi so yiɗi ɗe lawɗine so yiɗi ɗe mbasa lawɗinede o wi kanko de ko yimɓe Sénégal naaɓe kañumen cuɓinoma gardinima ko fati e mairie nde Dakar o ittira e poste makko noon o yaltinira e bureau makko tawi ko ndolago e laamu kesu ngu tawi kadi koye dow fenade o holliri ɗon kanko ndimago makko ɓurinimo ko fati e gardigo mairie ɗi e oɗo saaha joni holliri hay sinno L29 L30 même tama kay omo foti artude tigui e jappere kanko o yafirima mairie ndi saabu Allah saabu ndimago makko ɓurinimo wona konguɗam ko konguɗi Barthélémy Dias ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen no mbiruɗen gardini kabaruji men Ousmane Sonko kañum woni hoore jagorɗe laamu leydi Sénégal kanko kadi ardi landa Pastef o ardima noon aljuma hanki o battuto galle makko to cité Cœur Gorgui Dakar batu ngu noon koye état o joddi batu ngu noon koye état major général Pastef woni tigui koye ardiɓe koye kokkoli tawi ko tambiɓe Pastef ɓe ko ɓen o joddi e nguɗon batu beele noon ko batu kay crise walla ala ko batu coordination tan ko namdal ko wawi wonde hen kala ko woni yesso daɗani guite e oɗo saaha kam noon Pastef ne tawe tigui e yirinde mawni no fewi batu ngu kadi waɗi tan ko caggal kayde Pastef holliri wonde koɓe joɗɗotoɓe koɓe caggal kayde Pastef holliri wonde ɓoyataɓe jooɗo ko fati premier congrès mabɓe on premier congrès landaka noon foti joɗade ko ñande jeegom lewru juin 2026 woni lewru jeegom lewru darotono ndu to Dakar ko rendez-vous noon mawɗo no fewi wonande Pastef naɓe saabu kay e nder oɗon congrès ma wayluji kewɗi ƴette hen ma peeje kadi ɓutte mbawa ƴettede hen e oɗo saaha joni landa Pastef ka mbiɗen honoka sifori e oɗo saaha joni jonde nde noon kadi waɗi tan ko yontere nde ɗo jonde hanki noon batu ngo noddi hanki wu tawi ko jaggue Pastef ɗum waɗi tan noon ko yontere kay caggal nde coalition Bassirou caggal nde coalition Diomaye président yuɓɓinno meeting mumen molanteɗo Allah toon to Mbour ela Malika Ndiaye noon ko koye mawɓe Pastef o holliri tigui wonde nguɗo batu kay nguɗo batu joɗingu to galle Ousmane Sonko ko batu simple tan ko batu ko fati tigui e travail ko batu de travail ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Bassirou Diomaye Faye ko hoorejo leydi Sénégal o waɗi tigui o waɗi validé woni o ɓennini o lawɗini kaya ko fate waylo ela 29 ela 30 du code électoral ko guila alkamisa noon délai kay ko fatino e tigui lawɗinde ngal ɗon kuulal ko guila nden délai o yawti o siifi noon wonde kay o lawɗini kay ɗeɗo waylugol ɗeɗo alkule ɗiɗi o waɗi ɗum noon woni tigui o waɗi ɗum promulgué ko guila aset noon large majorité tawi ko député assemblée ji député ji ɓurɓe hewde kay tawi ko Pastef to assemblée nationale woni jakka gueɗɗi ɗi ko guila nden kay ɓe lawɗinno kamɓe kay ko fate baylugol ɗeɗo alkule ɗiɗi woni ela 29 e ela 30 ɗeɗo kuule ɗiɗi ela 29 ela 30 ela 29 noon joni kay holliri wonde les délit ko fati kay délit kay cabotoɗe kay ko neɗɗo o foti wadde kay ha saabo haɗede neɗɗo o wonde tigui waɗede tigui rakki woni riwede kay tawi ko radiation temporaire woni tigui riwede kay haɗede wonde candidat walla wonde goto walla gotateɗo tawi kadi ko nder duuɓi joyyi tan diré muɗum noon dinne l'éligibilité wonata tan ko duuɓi joyyi so wona noon tawi ko contraire des juges so tawi noon ko kuulal ela 30 ngal noon e oɗo saaha joni wayno ngal ittama ha laaɓi ngal waɗama supprimé ela 30 noon sabotono kay ko automatiquement kala neɗɗo kay mbaɗaɗo condamné kay ɓuuri waɗama condamné amende kay kene ɓuuri 200 000 francs CFA on noon automatiquement wonno kay ko illégible woni tigui wawata wonde candidat wotataki ngal kuulal noon ene wayno oɗo saaha joni ngal firtama walla ngal ittama ha laaɓi ha joni habruji men ɗemgal Pulaar ha joni noon habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen to leydi Sénégal gonnoɗo DRH woni directeur des ressources humaines société biteɗo Ageroute noon ko société kalfinal ko fate laabi mo wiye Cheikh Ahmed Tidiane Thiam o waɗama limogé o riwama ha laaɓi e golle makko kadi ko hunde kay nde yimɓe hewɓe kay tijjuno nde yimɓe hewɓe ɗamino saabu kay ko ɓoyani ko o suutino konngudi makko kay ɗin konngudi noon ko ñingde kay ko fate ardiɓe société o ha tengti noon e gonɗo directeur société o no gollotoni hono biteɗo Moustapha Fall o ñingi ɗum no fewi ɗum noon guila o waɗi nden ñingande kay hewɓe ne ɗaminno kay ɗum ɗon jogorani wontandemo jaam wadde de o ittama ha laaɓi kay e gardigo wonde kay directeur woni DRH woni directeur des ressources humaines oɗon
société ha joni ko leydi Sénégal keddore na accident musɗo waɗi aseta hande o to kilométre uji tati tawi waɗɗani nokku ladde witende nokku moftaɗo denaɗo kay to ɓe mbiyata leera protégé parc national mo jokolo koba waɗi noon yimɓe tato wasɓe hen pittali men waɗi kadi fodde sappo e jeenayo neɗɗo barmoɓe tawi ko barmande musɗe no fewi haala andaga to ɓoyani noon ko accident o waɗi koye kikiɗe hande o accident o noon suwa taw andede holko saabi ɗum so tawi en keeɓi hen ko ɓuuri ɗo labde ma en gartu hen e habaruji men ñalawma janggo so tawi kay Allah lubiri en wonki ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen dayira biteɗo dayira Hizbut Tariqiya ɓe jaltini hadaya ɓuttono fewi e nder ziyara mabɓe moɓe mbaɗata ko ziyara mbaɗo manditare wattode duuɓi 50 de service moɓe mbiyata ziyara Cheikh Ahmed Bamba hadiya o noon moɓe jaltini ko 1 milliard woni ko milliard franc CFA million ha timmilaɓe million woni 1 milliard franc CFA ɗum tigui woni koɓe jaltini ko haddayi mabɓe ɓe pawi khalifa juuɗe khalifa général de Mouride woni Serigne Mountaga Mbacké ɓe koliri noon haddayi o noon faade kay fayi tigui koye golle ko fate yidde kay garditinde juma mawka ka Touba juma mawka ka Touba ko hen tigui yidde hadiya o noon ɓe ndewni ɗum koye juuɗe moɓe mbiyata Serigne Youssouf Diop ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen no mima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena état major général des armées mo leydi Mali ɓe bayini communiqué mabɓe kay hollirde wonde fama woni forces armées malien ko sembeji leydi Mali mbiyete noon aljuma hanki o ɓe mbaɗi bombardement ji kewɗi no fewi e ɓen wiyeteɓe GAT woni groupe armé terroriste e nder nokkuji kewɗi ɗi jiida cirol e nder leydi he e nder to tawi noon ko hen opération goto ɓe mbaɗi ɗum koye nder fande to wiyete dandogu ɗum noon tawe to banggue rewo ɓaƴƴo to banggue rewo mofti to noon ɓe kolliri fama kay soyninoma toon kay tillisaji ɓaleji ene cuuɗa e nder leɗɗe kay ɓe joori hen bomboje e pettoje ɓe bonni ɗum ha soori ladde so tawi koto rewo nokku to rewo wuuro witengo tin marina toon ɓe coynino toon tigui ko camion dimduɗo matériel logistique kewɗo no fewi nde ɓe jenna tigui ko camion faade kay eɓe en jihadiste en camion noon koto nokku biteɗo nokku biteɗo ubdera to banggue rewo ɓaƴƴo funnague beera ko toon noon ɓe mbawi jorde bomboje e pettoje e oɗon camion kay ha camion wonti laalagal ha joni ko leydi Mali keɗoɗen gouverneur région de Bamako o sifi kayita on kayit noon ko hollirde kay wonde ko interdit kala kene wiya camion ben dogde kay e nder Bamako kala jamma tuggi noon 20 heures woni 8 heures jamma ha 6 heures subaka woni tuggi 20 heures woni gueeƴe ha salatu ere kala ko wiyete camion ben dogata e nder district de Bamako no didorno ɗum noon fuɗɗi ko guila aljuma hanki onde kayit o sifano woni mujibu noon kadgol dognude e ɗiɗon camion ngaji benuji kay ko yidde salade kay yidde ustude e falade accident ji e ɓeydude sécurité e nder Bamako lamorgo leydi ndi ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique ala no mbatten so wona jabɓoɗen musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sare Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama. En calmitima Ghali Abouba calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kawri men ɓuttitude e dongre Afrique ñalawma hande puɗɗo leydi Côte d'Ivoire toon ɓe on mennoɗo ardata hono leydi ndi Laurent Gbagbo ene yaade duuɓi 60 kanko de kanko toɗɗa yo ardu tawde landaka wonno ko ñande alkamisare 14 lewru ndu gonɗen ndu yo ardo tawkata ko landa PP ACI wonande kadi ko wonande kadi congrès mabɓe moɓe mbanno toon o ɗum ɗon taw ko congrès ordinaire toon to Abidjan guilañel alkamisare no mbiɗum ni fandande noon ko yidde rokkude ɗum ƴiƴam kesam wonde landaka ɗum ɗon caggal kay neɓe mbawno wasde tawtorede ɗum ɗon wuuriji mabɓe woni ɓennuɗo ɗi wonande kay octobre ujunnaji 2.5 ɗum ɗon kanko noon wiya wonde yo wa feere o toppito o ardo landaka ngam ngal jogo ƴiƴam kesam ko Burkina Faso ma woni joni woni tawata kono balɗe wonde kadi haɗama wonande kadi ittu toon tawro fadde kono dammiri ɗum noon fadde ɗum e leyɗele hono goɗɗe wonano brigade contrôle wawi kadi wiide ɗum ɗon de kala ko fati hen e ɗen gueɗe taw ko fraude ɓen yahroɓe taw ala e yamirore ɗum ɗon so tawi jaggama noon camion ngaji ko tawi en jondi taw ɗin jawdi ene nawa ɗum toon to banggueji goɗɗi wonande kadi tawde ko leyɗele hoddiɓe ɗum noon ko fati noon e ɗiɗon so jaggama mako fawno e ɗum e amre forti koyɗe ma fawno e ɓen tawde commerçant
saji kañum e ɓen taw kadi ko julankoɓe jawdi ɗum noon no mbiri noon ɗum Allah sago ɗum wawa kadi wono taw ko toɓi rewne ɓen noon taw kadi ko commerçant ji hani e ɓen taw kadi ko aynaɓe ɓe mbi wonde ɗum de ko ñamli ñamale wonde kadi Allah sago pawno kadi koye ɗiyen jobdi gam joɓoye kadi taw koto banque uji ɗo ƴetti kalis ɗo kono soɓe kalleɗama ni de ko caɗele mawɗe kay wonantaɓe kamɓe somroɓe aɓe jaaha kadi aɓe jeeyoya ɗo ko nigéria de ene wayno ko fati noon kamɓene tawre ko armé nigéria no wawi wono bayinde jen 14 lewru ndu goɗɗo ndu e bayinango wonande ɗum taw rapport mo mbiya ko rapport trompeur wonande kadi ɗiɗi chiffre uji taw kadi ko ɗi mbaɗaka vérifié ɗum wi caggal kay ndeɓe tuumi won ɗen janguji taw kadi ko fate ɗin janguji mbaɗa toon ko ɓuuri hewde e civil en ha ni taw kadi ko mbawi kadi boomade hen wonande kay taw ko Amnesty International no wiiri no bayidiri guel 10 lewru taw kadi ko duuƴal ujunaji ɗen nogas e joggom wonande kadi taw kadi ko jeere taw kadi ko bonde wonande taw ko état mo Jean Fara to banggue rewo ha janggo banggue ɗum noon kirnagi to Nigéria ho commissariat wonande ONU o wonande hanke aade to banggue mum wawi kadi wiide wonde Allah sago loyndo waɗe hen gam yewtude ɓen waɗɓe ngal ɗon tawde ko baɗal mate kay ɗum rewne tawde ko lawol ɗo ko Congo Brazzaville ene wayi de wawi on wadde kon ɗaɓɓade wonande tawde ko wadde taw kadi ko e nder ɗuman ko juɓɓudi taw kadi ko fadde kadi FMI wonande courrier mo binduno gila ñande o 12 lewru goɗɗo ndu ma won kadi hirande caggal kay e nder ɗin juɓɓudi ndimɓe banno ko fati kadi oɗon institution wonande noon Congo enen ɗaɓɓi wonde kadi ko lawol kadi ko gongol wonande kadi ndin leydi taw kadi ko ɗiɗi ɓiiri wonande kadi ɓurɗi kadi taw kadi ko wawde kadi rewede wonde e ɗen ñamale wonde kadi to ko sous région caggal Gabon ɗum noon ko ɗum noon to o yeehi ha 9 e nder temedere wonde kon piid mabɓe hay so tawi ɓuuri wonde 7 e nder temedere no bayidiri ko bayinango taw ko faggudu woni e kañum e monétaire taw ko d'Afrique centrale woni CEMAC ɗum ene wayde ko RDC Congo e toon de ene wayde ko fatti kadi e ko janguji kesi baɗi toon ɗi aɓe jogui sunaɗe toon to wonande kono province taw kadi ko lutri e nder banggue funnague leydi ndi ɗum noon wonande kadi noɓe mbiri wonande ADF e wonde kadi wawi won warde toon ɓuuri hewde e civil aji en wonande taw ko jotte mayɗe ɗe e nder ɗum noon diwanuji ɗi ɓuɗɗo lawol noon wonde groupe jihadiste o ƴetti noon taw ko cible mon wonande toon to localité ji to ko biya kato ɗum noon ma waw kadi jeeyede kadi ko fati kadi e territoire wonande hono Bambassa e société civile rima noon taw ko ɗum gueɗe ɗe nde tindinte ha ko fatti kadi e ndenka duumo toon wonande kadi taw ko oɗon diwan wonande taw ko mission mawɗo kadi poti wadde wonande kadi taw ko force Nations Unies e nder leydi ndi hani e huniyankoɓe taw ko Congo ɓe wonande kadi e oɗo phase taw waɗi ko poɗɗo kadi toppitede no feewi Ghali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo mon Arsane Oumar Mbodji gorko sandogo ngam weltare Yawo TV. Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sara Ndow golle ma jooɗi peewi ko andudi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK8 Nouakchott ha to galle makko Darel Barka ko on takkusan juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll ha to galle ceerno Mamoudou Waddu to site Yombol ASECNA Dakar ko taari ɗum kala kabaruji men jolam jaɓeri puɗɗoɗen ko toon to Moyen-Orient noon ko hande woni ñalawma ɗiɗaɓo kay ko fati négociation woni tigui kaldigal toon to Washington ngal kaldigal noon ko hakkude leydi Israël e leydi Liban beele kay jamne darto beele cessez-le-feu o ene ɓeyde e nder kalde darto e nder kaldigal noon cessez-le-feu mo balle 45 sifama kono haɗani leydi Israël koni koɓe mabɓe kay nana jokki jorde bomboje e pettoje to banggue worgo Liban woni to sud Liban laamu leydi Iran kañumne holliri kaldigal kay nana jokki hakkude nana jokki kay kaldigal kay nana jokki hakkude mabɓe kay e yoga e leyde tawteɗe nder
dongre Europe ngal kaldigal noon ko beele kay Iran ene jaɓa ɗaccidde yoga e naviraji woni batoji mawɗi no fewi dimduɗi marchandise suji e carburant beele mbawa taccidde tigui nde ɗon tufde witede Détroit d'Ormuz mo leydi Iran handi ha tiiɗi koto leydi Israël paalen aseta hande 16 lewru dujal armée leydi Israël ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbari hono gonnoɗo chef d'armée mo Hamas biyetenoɗo Izaz al Dini al Haddad Hamas kadi gonɗini habaru koto leydi France paɗena Papa Léon 14 kañum woni mawɗo diine isayankoɓe windere hollirama tigui omo tijja e jillu makko ñande 25 e 27 lewru septembre 2026 toon to France ko aseta hande noon 16 dujal Vatican bayini kabaru o ko nguɗo jillu noon wattata tigui wonata jillu makko ɗiɗaɓo e nder leyɗe Europe to leydi Russie paɗena caggal kay jillu Donald Trump wonno toon to leydi Russie wonno to leydi Chine joni ko Vladimir Poutine kañum woni hoorejo leydi Russie kañum tigui holliri kay wonde ne tijja jillu mum toon to leydi Chine ñande 19 e ñande 20 lewru mai ndu gonɗen ndu kanko nomo tijja toon jillu makko joddoyade kay e gardiɗo leydi Chine ƴewde kay ñastade cehilagal e jokkodiral moƴƴere gollodiral hakkude leydi ɗe ɗiɗi koto dowlaji dentuɗe Amérique paɗena Donald Trump hoorejo dowlaji tati o holliri tigui e nder hello makko weeyo witengo X wonde aljuma hanki o holliri on ɓataki kay wonde dadiɓe makko kay e dow yamirore makko tawine gollodi e dadiɓe leydi Nigéria ɓe mbawi tigui ittude fittanu gonnoɗo chef d'état islamique tawi ko cuuɗinoɗo e nder dongre Afrique biyetenoɗo Abou Bilal Al Minouki ko kanko wonno numéro 2 état islamique windere nde kala o suuɗino noon mbiɗen koye nder dongre Afrique Donald Trump noon holliri kay wonde service aji mum de renseignement koko ndewinno e makko kay koyngel ene ñukido ko fati alhaali makko haaɓe keeɓi kabaru moɓe janana kay to suuɗi ko ɗon ɓe tawimo itti wonki makko musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habruji men e ɗemgal Pular e sowto he ko musidɗo moon sehli moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon heɗade en hano hannirtini ko Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko Alassane Oumar Mbocco ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.